Jamhiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba nogas e nayyi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyi habruji mon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawni toon to Colombes guiɗoɗen hono kamɓe immigration eɓen continue yilade ɓeɓe mbiyata ngala kayitaji ɗum ɗo foyti ko peeje ɗe jeeyaɗe ni kanko Donald Trump mandat makko ɗiɗaɓ mo waɗi pour habde e guure ɗe ganduɗa démocrate en laami habruji men hande toon to États-Unis toon to Washington hono kanko Samuel Alito ko goto e ñawoɓe Cour suprême o holli mettere makko no fewi ko fate hono ko fate kamɓe Cour suprême yamirore men mbaɗi pour hadde Donald Trump neldude militaire uji toon to Chicago habruji men international ma en jaa toon to Sénégal laana goto yuwi toon to Joal ko famɗi fof sappo e ɗiɗi neɗɗo oɗo sadio en ɓalli mumen jiitama habruji men manaw en toon to Moscou kadi ma en cakkitoro toon to Guinée Conakry ɗum noon ko dimanche garoɗo hono kamɓe guinenaɓe maɓe cuuɓo hol gardotoɗo leydi Guinée duubine caggal nde kuddita waɗi toon itti laamu civil gongu toon donc dimanche garoɗo cakkitorɗen habruji men international ko coftal ɓalli en mbawata jokkodirde e karalla muɗum kono noon ma en dokku résultat ji match uji baɗɗi hande toon to coupe d'Afrique des nations toon to Maroc ɗum wonni tituji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu joni joni jañuɗen hen siftindon tan hande ko alarba nogas e lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré halta mon ma en gartu joni joni ko tonto Jowol do association Jamli pour le développement durable juɓɓino 72 heures d'activité culturelle deuxième édition ñande nawgaso e jeegom nawgaso e jeeɗiɗi e nawgaso e jeetati décembre 2025 tonto Jowol Mauritanie kolol ɗimmiwol tawi woni pare mum ko Diallo Mamadou Abdoulaye lollirɗo wulel secrétaire général du ministre de finance kono kede mareno ko Aissata Alassane Ngaydo membre conseil national parti UNSAF wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo noddu caggal indicatif Mauritanie 00222 46 55 53 68 walla Sénégal 00221 77 201 79 98 ɓe bismo hen dendagal jeeyaɓe e nder association Jamli pour le développement durable ngam ɓamtari dumidi wonande nokko e gardogol président Kawli e wondiɓe mum ko Nenday Mariam mawɗo liduɓe gardiɗo catal Jowol e dendagal président de cati association secrétaire général Famali trésorier général Papali e secrétaire adjoint Oumar Sall hufɓi golle ɗe e dendagal membre uji bureau branche uji jeeɗiɗi denduɗi fandari ngam yuɓɓinde ɗin ñalomaji tati catal Dakar Mbourou Thiès catal Nganno catal Sinthiou Bamambi catal Sange catal Dialluɓe e catal Nouakchott ndendi pi ɗiɗo ñalɗi tati toon to Jowol deuxième édition no mbismo dendagal yiɗɓe pare on kono mareno teddungal dasitaki rondete kawol li winam association Jowol Jamli hay Abou Diop so dañi ko garo bandiraɓe mi yeehi Jowol njehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko 8h ɗo e Mason Ohio ɗum noon ko oɗon heure woni toon to New York toon to Jowol hayaten ma gannoɓe ɓe goni joni ko 1h du matin toon to Moscou ɓe goni ko 4h du matin habruji moɗon e ɗemgal Pulaar bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji men guiɗoɗen ko toon to Columbus Ohio ɗum noon e wayno ko siftinta tan kamɓe ICE ɗum noon immigration service eɓen continue wonde toon to Columbus tuggi ñande sappo e jeenayyi lewru décembre ha oɗo ñalawma gonɗen ɗo ɗum noon tugnade e reportage mo waɗi ɗum kamɓe Philadelphia Tribune mbi wonde ko kamɓe yimɓe immigration ɗum noon e yamirore Donald Trump walla sibabu Donald Trump agenda mum jogui caggal nde ɓe gummi toon to New Orleans ɓe gummi toon to Charlotte ɗum noon ko Caroline du Nord ene wayno ko oɗo saha joni ɓe toɓɓi ko Columbus kadi e nder koɓe kaali mbi Columbus ko wuuro ɓurgo hewde yimɓe somalinaɓe Minneapolis ɓenni ko Columbus rewi hen ɗum noon oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe somalinaɓe kala bitikaji ɓe jogino kala kadi restaurant ji ɗiɓe jogino taw kadi ene wayno ko ñamanno hen hawnaki woni restaurant woni nokkuji kadi ɗoɓe ballanno yimɓe ɓe ganduɗa miskineɓe ɗum ɗo fof oɗo saha joni ko guddi tugnade kadi ene wayno goto e somalinaji goto kañum huurum jibinaɗo ɗo jaaroye duuɓi 29 o meeɗani miijade wonde ko en tant que Amérique na jibinaɗo ɗo hen ma o jogo passeport makko e poste makko pour hollude wonde ko kanko ko américain ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe kadi communauté
ko jida e somal naɓe ɗum noon ko espagnol uji kanko biyeteɗo Maria Benit o haali kadi wi wonde ko ene wayni ko adiɗe ɗo balɗe boutique o ɗo waɗata business ɗo surtout balɗe ɓenni ɗo koko hewno yimɓe surtout yimɓe neldoɓe kalisaji yaji men wonɓe toon to Amérique latine kono ene wayni ɗiɗo ñalawmaji ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude ene wayni boutique o koko ɓolde hay goto arata ɗon o wi wonde ene wayni ko yimɓe ɗiɗo liggotonoɓe ɗon kadi ene wayni ne jeeya e nanggaɓe donc tugnade hande hayso ko haali ɓe mbi oɗo sadio ɓe nangi yimɓe 10 toon to Columbus hen yimɓe ɗiɗi kadi ko yimɓe nangganoɓe gila ko addi opération maɓe mo mbiyata Bakay nde fuɗɗi nde koye wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump walla administration mo gonɗen continue état ji ɗi ganduɗa ko démocrate en laami ɗum ñeldude toon immigration ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ko provocation ngaji ɗi waɗata kanko Donald Trump tugnade ha démocrate en kalata ko wawi wonde foof ko siftinɗon Ohio ko leydi républicain ji goni hen gouverneur kono noon toon to Columbus kanko maire o e kanko gardiɗo police o koɓe yimɓe démocrate en ko ɗum waɗi kanko maire o gento o haali e nder kadi télévision ngaji ɗi continue waɗa kadi e médias sociaux ji o wi wonde kadi wayno ko yimɓeɓe paam wonde ko kanko maire e kanko mawɗo police o police toon to Columbus liggota ko yimɓe immigration ɓe mbawa hadde immigration arde ɗon e Columbus kono noon e wayno immigration neldede ɗon e Columbus ɗum ko hunde nde ganduɗa ɓe jaɓɓaki ɗum toon to Cour suprême hono kanko goto e ñawoɓe jeeyaɓe wonɓe toon to Cour suprême hono kanko biyeteɗo Samuel Alito ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa kañum hoore mum o holli mettere makko caggal nde kamɓe Cour suprême toon to Washington ɓe mbawi hadde hono kanko Donald Trump wiide wonde ko ala droit neldude yimɓe gardiji toon to Chicago ɗum noon kanko Sam Alito wi wonde ko neɗɗo wawi miijade foof ko fati laamu Donald Trump gueɗe ɗe waɗata oɗo sadio ko fati immigration walla ko fati luwaji immigration walla ko fati même kamɓe yimɓe immigration no ɓe liggorto no mbaɗirta gueɗe mabɓe fotani wonde sababu hono kamɓe ɓe belsido wonde ko yimɓe liggotoɓe immigration kañumen koyemen potiri annede o wi sababu ni yimɓe aroɓe toon ene ceppa kañumen koyemen ko joguiɓe anniya addude fitinaji wonande huccinde ɓeɗo yimɓe liggotoɓe immigration ɗum noon e wayni ko kamɓe Cour suprême ɓe potani hadde hono Donald Trump ene wayni neldude toon gardiji toon to Chicago ɗum fof noon e wayni ko siftinɗon ko kamɓe ko Samuel Alito e kanko Clarence Thomas ɓeɗo ɗiɗi ɓuuri wonde yimɓe ɓe ganduɗa en kañumen koyemen cuuɗaki pour wiide wonde ko programme Donald Trump waɗaɗo foof ene wayni ko kañum ene gonɗi ɗum ɗon ko wawi wonde foof ene wayni ko yimɓe jeegomo toon to Cour suprême ko kañumen cali wonde Donald Trump nelda toon yimɓe toon to Chicago donc ɓeɗon yimɓe jeegomene jeeya hen au moins so yimɓe tato juge libéral rewɓe taw ko wiyete ko démocrate e donc abbito e mabɓe yimɓe tato woɗɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to conservateur uji kanko ñaawo Samuel Alito omo jeeya yimɓe ɓe ganduɗa saliɓe majorité ko ƴefti toon ko ɗum noon ene yante makko hono kanko Clarence Thomas ene yante makko kadi hono goɗɗo biyeteɗo Neil Gorsuch ene wayni ko kañum yante mabɓe woni kamɓe ɓeɗo tato woni saliɓe ko wawi wonde foof ene wayni ko loi gonɗo toon ko so majorité yamiri ene yaara yeeso donc ene teskita wonde ene ɗamina wonde ko abbi kamɓe juge uji libéral ɗi ko kanko biyeteɗo Brett Kavanaugh Amy Coney Barrett kanko gardiɗo suudu ñaworde hono kanko John Roberts ha hande toon to Washington tugnade kadi ko yalti toon to Le Monde hono kamɓe département justice no wayno ko fuɗɗi ko yalti hande kadi oɗon ñalawma alarba ujunnaji jeetati document e wayno jalti hande ɗiɗon document ji fof noon ko ɓuuri hen hewde kadi ene wayni ko kanko Donald Trump ko kanko toɓɓa hen hono kamɓe département justice e nder kadi ko konngudi ɗiɓe kaali ɓe mbi wonde ko kala gueɗe jaltude hen oɗo saha joni ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ko gueɗe sensitive ko gueɗe ɗe potani yaltinede kono kadi kala ko haala hen kanko Donald Trump kala ko taka hen ko hunde ko fenande ɗum noon ɓene continue defandudemo kanko Donald Trump hay sinno wonde ko kamɓe kadi ponno wonde ministére toppitiɗo ko fati e yaltinde ko wawi wonde fof ene wayno ene continue kanko Jeffrey Epstein affaire makko nene continue oɗo saha joni yaltude ɗum waɗi hono kanko gote sarɗiyankoɓe toon taw ko démocrate jeeyaɗo kadi commission mo ganduɗa en kañumen koyemen mbaɗi ha wonde ɗiɗo document ji fof fota toon to congrès ono kanko jeeyata toon to Californie biyeteɗo Ro Hanna o wi wonde ko ene wayni ko département justice foti dartinde ko defandata yimɓe dañɓe
walla yimɓe jogiiɓe doole affaire men yaltinteeɗo e ɗiɗo document ji ɗum noon ne wayni ene wiide maɓɓe kadi ɓeeɗon yimɓe kadi Donald Trump to jaa hen ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe département justice siftindon tan kadi ko kanko gonɗo numéro 2 département justice o ko kanko aussi défendanno Donald Trump gila wonani président e kadi ha ko woni président ko hono kanko Tad Blanche e kadi won gueɗe kewɗe kadi nde ganduɗa kanko hoore makko mono continue mo haala ɗum oɗo sa joni gueɗe lundiɗe défense mo waɗanno ko addi haade makko no meede yo won ɗiɗaɓo toon to département justice. ɗen habruji men haandi ko toon to Washington tugnade kadi ko politique o haali ne wayno ko yimɓe heɓɓe puɗɗima continue winditade oɗo sa joni pour heɓde ko fate assurance biyeteɗo Obamacare ɗum noon kadi ne wayno ko haysinde ɓe gandi wonde ko kala ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe démocrate en kamɓe républicain ponno nanodirde ɓe nanodirani ɗum noon siftini toon ko démocrate en jinno ko wonde ko won gueɗe ɓeydunoɗe hen e Obamacare ɗum noon surtout Affordable Care Act ɗum noon ko gueɗe gustonoji yimɓe jogiiɓe oɗo assurance fof ko fate en ko joɓata so jeeti docteur ɗum noon ko date muɗum gasata ko ñande 31 lewru décembre ɗum noon tawde républicain jaɓani ene wayno ko kala joguinoɓe Obamacare e oɗo assurance mo ganduɗa kanko président Obama ancien président Obama wonno ɗum nde o laami nde kala joguinoɓe oɗo assurance ene wayno ko jobdu men ko fati ko wiyete premium koko ɓeydoto à partir de janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom ɗum waɗi wayno ko yimɓe hewɓe wonɗa yimɓe hewɓe haralleɓe ko fati cellal mbi wonde haysinde ko oɗo sa joni yimɓe nen continue winditade ko yimɓe bindito ko ɓuuri hewde ni e ko yimɓe binditono e hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi kono ɗum fof firtani wonde ko yimɓe ene belti oɗo sa joni e wonde ko hono kamɓe sarɗiyankoɓe weltinade wasde nanodirde ko fati beele assistance en wawa hawrede e surtout ene wonde kono ɓuura million ngaji nogas neɗɗo hawnaki assurance muɗum ma jogor ɓeydade tidde walla wasa jogade assurance ɗum noon à partir de janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas haɓuji men international toon to Sénégal guidoɗon en wayni ko kamɓe cour suprême mo Sénégal ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe riwtude yamirode nde ganduɗa ɓe ministére toppitide ko fati communication leydi Sénégal ɓe mbanno pour joƴƴinde doggi kala galleji jayndiyankoji ko ɗiɗo ko galleji jayndiyankoji poɗɗi wodde ɗum ɗo fof ari noon ko taggal nde kamɓe fedde wiyetende kamɓe koye mabɓe conseil de diffuseur et éditeur de presse du Sénégal ɗum ɗo mbiyata ko CEDEPS kañum hoorumi nde porti plainte toon to cour suprême wi wonde ko kamɓe ministére toppitide ko fati communication ene wayno ko gueɗe ɗe mbaɗa ɗo ɓe goni koye wadde abus de pouvoir ko ɗum woni caggal muɗum hono kamɓe CEDEPS ɓe mbi wona liggey ministére toppitide ko fate communication pour remɗinde walla salade gotagu galle jayndiyankoji walla ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en so tawi ministére toppitide ko fate communication waɗi ɗum ɓe mbaɗi ko mbiyata abus de pouvoir ko wawi wonde foof ene wayno ko kamɓe cour suprême oɗo sa joni ɓe diwti kala ngolɗon doggol do kamɓe ministére toppitide ko fate communication ɓe jamirno ko fate jayndiyankoɓe toon to Sénégal walla galleji jayndiyankoɓe toon to Sénégal habruji men international hande toon to Sénégal en wayni ko kanko Bachir Diomaye Faye gonɗo e jillu toon to Casamance jillu ko mbiyata jillu patugo e ngalu en wayni o kanko hoore makko heeɓi habaru wonde ko toon to Joal ɗum noon e toon to tufde wonde toon to gazo bid e mbi wonde ko ene wayni ko laana goto ene wanno yimɓe yinnoɓe ɗannade yaltude leydi ɗum noon ko uƴu yaade toon to laabi mbiyata laabi clandestine laana ka juugol muɗum waɗi woni sababu wonde hakke yimɓe sappo e ɗiɗo maayi hen ɗum noon e wayni ko kanko Bachir Diomaye Faye gonɗo toon to Casamance o e nder message mo neldi toon to page makko réseau social X o haali hen o wi wonde ko omo rendi sunare e ɓeeɗo e bandiraɓe ɓeeɗo mayiraɓe sibabunde oɗo jaayi e baɗɗo toon to Joal ko caggal nde laana mabɓe kamɓe koye mabɓe yiwi o wi kanko Bachir Diomaye Faye omo renda e facca e ɗiɗo famille aji fof a mettere walla sunare nde ɓe gondi de o wi kadi ene wayno ko hande ne wayno ko ene wayno o wi ha hande ne wayno ko laamu ngu nen continue hande yilade so tawi won woɗɓe wurɓe e taw ɓe mbawi yitude ko won to ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye kadi e nder konnguli ɗi ka haali kadi e nder page makko o wi wonde ko liggey mabɓe kamɓe e société civile so tawi ɗeɗo gueɗe ngari famde wonde ko liggey mabɓe ko rendinamade ene kadi wallude communauté ji gondi toon ɗi fof ko wiyete kisal e kadi gurdam communauté ɗi fof ene wawa saɓorde ɗum noon koye leydi Sénégal fof habaruji men international cakkitoɗen koko fate coftal ɓalle coupe d'Afrique des nations en continue hande ne fette toon to Maroc toon to Bamako hanki ɗum noon tugnade kadi ko
reporta ton taw ko report dum ko radio France international ton to Afrique 15 ton tan ko radio France jodaki odo sa joni ton to Mali kono non e wayni ko tugnade reporter uji mabbe hono kambe abedo jaabe ardibe leyde le testi jeade AS hono kanko capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso e kanko général Abdourahmane Tiani jeado ton to Niger e kanko général Assimi Goïta gardi leydi Mali non wayde be mbawi ni rendude ton dum non ko dental balde nayi dum non dental mabbe be mbawi halde gede kewde e nder ko be cignini kadi be mbi odo sa joni be mbawi kambe koy mabbe nanondirde pour sosde télévision mo ganda taw ko télévision je ko AS jeydum e wiide mabbe kadi télévision kala nde fuddi ligade anyande fodde fuddorto en uddide programme uji mudum ko yaltinde discours kambe ndedo fedde ko Assimi Goïta o haali kadi wi wondi ko kambe jeebe AS o yewande mabbe continue kadi tinnude hol jonde mi jogi pelle régional wala pelle international o yewande kadi wani ko so tawi kadi leydel godde kadi namdima ballal mabbe kambe dedo leydel jeede AS o be mabbe jantumen dum non kadi e wiide mabbe kadi ndedo fedde kadi ko fedde wawndi kadi liggade ko faate bamtare kambe bedo ardibe leydel dedo tati kadi be mbawi kadi kambe koy mabbe uddidde wala fuddade liggey ko faate banque mbiyata investissement et développement ton to AS odon banque kadi no wayni ko tungnade hande khabruji gumiri ton uddite ko hitande aronde hitande ujunaaji didi e nogas jeego dum non kadi no wayni ko cérémonie ko way wonde fof no kanko Ibrahim Traoré o wi wonde ko e pami wonde ko na hunde fof woni nyande fof hunde ne weli o ko non e wayni ko gedde de fof ma mbaylo dum non kadi no woni secrétaire kongol mako kanko capitaine Ibrahim Traoré o wi wonde ko ma ngendi san ma mayti dum non ko way wonde fof mabbe kaw khabaruji men international hande tonto libi wayni ko khabaru mi ton wonde ko chef d'état major mabbe kanyum hoore mum yitama nyande nogastet lewru décembre avion mudum ne sami ton to Turquie dum non ko kanko bietede Mohamed El Haddad en wayno tungnade hande ko mi kalmi bi wonde ko wonduno ko délégation ko yimbe e gonno ko yimbe jartan gonno avion de division to Ankara tungnade hande e kambe Turquie ko be kalmi bi avion majji e radoruji mabbe à partir de 20h50 et donc en wayni ko dum non ko tiagal ne diwi ton to aéroport Ankara donc avion hade mum de diwi de non wadi ni signal wonde ken jogi problème uji mécanique dum non tungnade hande directeur communication présidence à Turquie wali kanko premier ministre mo Tripoli wi wonde ko mabbe neldu ko yeeci en délégation ton to Turquie pour ankid ko way won fo e wani ko do kadi chef d'état major je ko e laamu ngongu ton to Tripoli siftin don tango ton to Libye wani ko ton to Libye wani ko gouvernement ji didi gon ton donc gouvernement gondo ton to Tripoli ko kanyum buru heftinere o do sa jon donc kanko chef d'état major ma do je ko don gouvernement khabruji min international hande tonto Moscow tungnade ka African News en wayni ko yimbe dido maayi walla yimbe tato maayi tonto Moscow dum non ko ciagal de kadi de auto baddo pettoje fetti tonto Moscow tonto nokku mo ganda kadi général goddo kadi waranomo don yontere binnode tungnade hande khabruji gumiri ton be bi wonde ko police ji didi gonno ko wadde liggeyo men de badi neddo goto mi ganda be ko like en wani ko don tan auto fit wari be don di police dum non tungnade kadi kambe wonnobe don filmanobe be surtout télévision local gondo ton to Moscow fettande nde wadi dilli mawde e dum non kadi wayni ko en wayni ko police gondo dono hadi kala yimbe yettade don nokku dum kadi mi kadi wayni ko altini be do kadi hono lieutenant général goto biete de Fanila Sarvorov kanyum warno gobul heblobe forces armées ton to Moscow en wani ko kanyum horum warno nyande altinde e odun nokku en wani kadi ko pettoje badano e oto mudum kanyum hen may hen dum do fo non ari kadi ko ciagalde kambe risinabe e kambe ikranabe ben continue har mabbe parce que nanon diral wodani odo so wodani odo sa joni kambe risinabe en wani ko hanki be nelli ken wona ken buro temedde jegom drone dum non woni dronaji jani ton to Kiev bari hen yimbe dido dum do fo non ko badade manditare ken wona duubi nay ciagal de do hari fuddi hakkunde mabbe kambe rusinabe e kambe Ukraine dum non yo tungnade hande khabruji gumiri ton en wiye wonde ko rusinabe naate leydi mabbe kambe Ukraine kono ne wayni ko kambe rusinabe kadi be mi wonde ko be dum dido leydi en wayni ko wadi wi arde ton ko sibabunde won yimbe wonbe ton jogibe pinal rusinabe hadabe wadde hadabe rewde pinal mumen hadabe halde demgal mumen ko dum wadi kambe rusinabe be jenton ko way wonde fof no wayni ko odo sa joni kambe aduna fof
dum non gila États-Unis ha Europe ben continue fortude hono ardibe leedo leydele didi hono ka ardibe deedo leydele didi hono kambe Russie e kambe Ukraine pour yebene ndir pour bel jamne dagne ton to Ukraine. Khabaruji men international ton to Guinea Conakry en dubi nay ciagal de kudde saba di son woni ko kambe militaire jibe keftilam e gardugol kanko général Mamadou Doumbia dum non tungna hande ko hisa wonde ken wona million ngaji jeego me feccere Guinea na be do ko windi mi windi hawna kambe ko mabbe jaton subade hol gardoto de leydi ndi dum non kadi en woni ko damina kadi tungna hande sonde juji jaltudi ono kanko gardino do armée kanko gardino kudde ono kanko général Mamadou Doumbia en damina ko maw gagne ko won fof million ngaji jeego me feccere yimbe votobe kanyum fof ma jaay nokkuji ken wona no gasene ujunere nokku dum non ko e der leydi Guinea e kadi dum non be mbaaw vote subade dimanche garodo hol gardoto di don woteji Guinea ni en jaay de leydel sappo Afrique de leydel sappo Afrique ta kudditaji kefti ton laamu tuggitande ujunaji di no gas sibabu ndi kanyumen koy men leltindi dum en artirde laamu e jungu civilen kanyu dum woni organiser dido woseji ko ay wonti fo en wandi ko tugginde be gitti hono gonno ton président hono kanko biete Alpha Condé ma won dubi ne joni hono kanko général Mamadou Doumbia en wayno ko wawi waddi peji fu bawdi wonde pour belam o mustu dole yimbe wonnobe ton tagul lundi dum wadi kanko général Mamadou Doumbia tungnade hande yimbe critique ko be ko bi wonde ko wala o do so joni mo fodindir son lam parce que kala yimbe ko buri hewde yimbe lundi be jalti lendi Guinea ne andira wonde ni jogi ngalu no fewi ko faate ngalu mineral dum non kadi ne Guinea ne andira ko kanyum worum ko jeewo mineral biete bauxite dum non fo kadi hada ani wonde ko en tiskira ken bura sappo e 2 million neddo ton to Guinea yimbe odo sa joni ko yimbe wietebe ko wasbe ko ay wonde fo woteji di en badal ko dimanche e kadi ndabina wonde ko do ni 24 heures ma résultat ji jaltu pour hollude hol gono candidat siftinton don ko kanko général Mamadou Doumbia kanko wari mako ko candidat ardade leydi Guinea. Khabaruji men international cekkitoden ko faate cioftal ballen en bawan hande jokondirde jodini be en tonto nokshot ko non en wayni ko Coupe d'Afrique des Nations en continue hande ne fette tonto Maroc donc e awdo nyalom hande en wayni match ne mbadi donc match gadano ko Burkina Faso contre Guinée équatoriale en wayni Burkina Faso fibe 2-1 match didabo Algérie contre Soudan Algérie fibe 3-0 e awdo nyalom hande en wayni match ne mbadi donc match gadano ko Burkina Faso contre Guinée équatoriale en wayni Burkina Faso fibe 2-1 match didabo Algérie contre Soudan Algérie fibe 3-0 Côte d'Ivoire kanyum juude Mozambique en wayni Côte d'Ivoire haybe 1-0 dum non wayni ko Cameroun kanyum hawi Gabon 1-0 dum woni matchuji nay baddi hande siftin don tan ko hanki tonto Maroc ni wayni ko Tunisie juude Angola Tunisie fi Angola 3-1 Nigeria kanyum hormum fi Tanzanie 2-1 Sénégal fi Botswana 3-0 e kadi République démocratique du Congo kanyum hormum fi Benin 1-0 donc fate yontere aron do de tunade hande e ko tunade hande page mabbe kambe tunade hande page mabbe d'Afrique des Nations bi wonde ko nyande aljuma garodo en 26 en wayni ko kambe Angola zuter ko Zimbabwe Egypte kanyum fotte Afrique du Sud Zambie kanyum fotte Comore e Maroc kanyum fotte e Mali nyande nogas e jeegom nyande nogas jeedi hawnak nyande nogas jeedi Botswana kanyum fotte Benin Sénégal fotte République démocratique du Congo Uganda fotte Tanzanie Nigeria kanyum fotte Tunisie dum non ko en wayni ko may ngattu kadi hawnaki balde garoje ko faate Coupe d'Afrique des Nations e kawdi hawnaki kadi may baw jukundirde e jodinibe en ton to Morrison pour wawde wallude ko faate joftal balli hono kanko Tidiane Niang kanko Futangi Diaw bandirabe selabe heltobe radio Judicial khabaruji min jogan non hande demgal Pulaar e odo nyalom halarba no gasine lewru décembre hitande ujunaji no gasji gasi halabe ko musidmo Amadou halta mon may ngartu jang kadi so aljewi on jaarama yen bal jam